Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraabe subibe yebde ayaw Piindi TV ngam humpitade on bismama on calminama yonti kabruji meden wala mbien yonti din robindo jaindeji e odo nyaloma hande aljuma 28 octobre hitanu junnaadi den 28 joonde joni joni koy jaindeji lidi men paden jaindeji lidi men e odo nyaloma aljuma ina wayno ngarti ko yuti e rafi cellal o mo ganda kan woni Ousmane Sonko gondo e dumbirde odo saha kono kadi ngarti e jamirooje kesse de ganduda ko khalif general de mouride jetti dum e dedo baldi e nyalawma hanko kono kadi ne tawe hen alhali dalle de dewani lawol wadde ko fandu almudu woni ko tawete e jaindeji leedi men pudorto den ko jaindé quotidien le quotidien odo subaka den don jaindi wi ko cellal bandu Ousmane Sonko e odo saha hande ko alerte wada manam won rentino umuriye ben mi ganda kanyum en goni administration pénitentiaire ser woni tan be mi ganda kanyum en goni tambi kalko faati bangé gédé hono dumbirde leedi di ondon lettre non be bindi dum ko maître Aissata Tall Sall jagodo tambi do gédé nyaawo je leedi Sénégal be koliti wonde ko Ousmane Sonko e odo sa handi nguleeki bandu mudum woni ondon fièvre yettima 94 degré kono kadi ne yaadi hen ondon gorkaaju maire Mbosigan Sor ina tuta haani ina hala woni ko ngudi ganda di ko kongudi di hay goto famata koy on tumu non ina wayno mo ganda kan woni procureur de la république miri wonde yo losko uddite ben me ganda kany men ngoni bayinbe woni saktube on don document tawi ko dum ko mbiyat hajuna secret medical Ousmane Sonko din kongodi ni jaji hello nay der den jaynde le quotidien jaynde le témoin e odo subak hande arti hen ben bi mbele wana fuite organisé par l'état manam mbele ngoldon chargol on don document wana lamungu tey wadi dum ko way wonde fo kambe koliti wonde ko bandu Ousmane Sonko to bangi cialal bandu mudum ina kay abidi hayarude chagal on don documentaji officiel tentini dum be koliti wonde on don lettre ni fara koy ummiri dum bien et directeur administration pénitentiaire woni tambe be kalko faté bangi nyaawo jeli ndi tabi on don lettre bataki bien fay koy Maître Aissata Tall Sall tambido gede nyaawoje leedi ndi be koliti wonde don do leli Ousmane Sonko to bangi hôpital principal ne wayno tan cialal bandu makko ina beedi Yahya Rouri Tiagal ha tinte nyaawma hanko be don jandiyan ko be ne cifo e hello tati der den jaynde le témoin jaynde vox populi kanyum na arti hen wi ko jaltin gol on don wadde ko on don contrandi mo ganda ko situation to bangi cialal bandu on maire Mbosigan Sor procureur de la république be mbi tan ko nan yilo be men da ko wadbe fere ha on don mbadi fitie on don donné médical woni on don secret médical bo Ousmane Sonko janen ko be koliti wonde ko losko ngo ma uddite hen ben wadbe dum pawe jungu kono kadi kemne lawol tawi ko procureur hore mudum yamiri ngal don badal din kongure sifaji kala ne tawe hello joy e der den jaynde vox populi jaynde li quotidien ari titre godde odo subaka on titre woni ko sumgoji présidentiel 2024 be bi ko Touba ma wot kono on don kono non ko hollirdu wonde kanko khalife général de mourido hadin wonde kalko faté bangi activité ji politique ton ngon wuro teddungu hayni o mijinoma egginde den biroji du vote kono tan di intervention maw lendi Macky Sall to bangi on don lettre nyaagimo wonde yo besngu Touba wot nde tawno Touba ne koy leedi Sénégal jia sabi non kanko don khalife o jabi Touba nabe ma goddin sumgoji 2024 mbasa walede délocaliser kono o holiti wonde kalko faté bangi vie politique ngurnam dorugol leedi ndi yo ben wadobe so yo ben candidat ji kala ngitten inde makko halaba cer hayni to bangi yindirde makko kanko on don khalifa holiti wonde won ko kippi guddum ko wona dum din ko ngodi makko ne jokati yinden den jaynde la turbine be mbi tan ko do heddido lebbi nay din sumgoji presidentiel 2024 serigne Muntaha Mbake rumtima din candidat ji déclaré hay goto holiti wonde o yida yindirde odo saha e wiide makko non o yidde makko tan e odo saha ko yobe gaccumo e jam o fofto kanko on don ciernaaju ni o erima din non politique ben don be ganda be ko wadobe dawrugul nde ngustoto e makko kono kadi ngitti inde makko e bangi liste mo wento bangi dawrugul eto ginderama kala sa hay plateauji watndiri wiide wonde ko candidat burdo o mojjude Senegal yo Allah hokku dum leedi ndi din ko ngudi makko e duwuji kala ne tawe hello tete nden den jaynde la turbine jaynde les echo wi ko fatwa on serigne Muntaha Mbake khalif general de mouride be mbitande ko wuddima ben worbe e dawrugul kanko ciernaajo o holiti wonde yidde makko tan ko wadde concentré on don
mission mako woni ngalo nelal ngalo jogi to bangi lawol mouride kono kadi e yettinde gedel dal gede dine Allah o don on sernaaji non holliti wonde yo acci fofto ha tinta ben worbe ganda be ko wadobe dawrugol kala saha yo njaltini inde mako kadi e ko yiwti e plateauji muen kono kadi e demde mabbe ko yiwti e dawrugol leedindi jaayinde Dakar Press kamne wi ko on campagne électorale activité du politique ton to Touba et présidentielle 2024 ben bi tan ha joni ko dum nyaawore wala tan le verdict sans appel du khalifa manam den nyaawore ngandande kay nde yaran hen tiagal kango sirri muntaha mbake o erima dendangal ben don wadobe dawrugol ne jaltinta inde mako de to bangi vie politique leydi Senegal yidde mako tan e wiide mako ko yo foftadi kono kadi o wada concentré to bangi e dine Allah o kango ciernaajo non o watini wiide wonde ko kala candidat mbo Allah hokkilamu yo jogoro jam din ko ngure mako duu kalena tawe e dem den jayne Dakar Press jayne Libération ari koy fannu goddo ko Barça wala Barça sanani dum non en wayno tan ko den dan le kadaade dan le dewani lawol be bi tan de ha joni ko dum tanaji degundirdi woni ko yaa ko watandi ko ina wayno ko lan yuwi don do wodani don der maaje kadde tay fofen tay maybi hen be ko suka be rewbe tay fofen non jiya ko tonto ganjol be koliti wonde non ko laade didi kanyum men wannobe temen ne sa joyi jolnode hen kanyum men kadi pabama e der den don maaje kadde tawi ko ben dadibe wala benni ben don marine national mbo dawla Maroc pabibe ben don kala kadi ko Senegal nabe wiide jayne de jayde enquête o do subak wi ko immigration de manam clandestine dal le dewane lawol be bitande ko yo layru ulana ka ganda ka ko julno ha hewi be ganda kanyum ngoni danyankobe on don drame be bitande ha joni ko drame e de question manam tana kono kadi jaddo en namdi sabu be non kala fa hono fababe yo layru ka non lanam holitama wonde nawtama ton to ganjol nokku tawtedo e diwan bo Saint Louis wobbe non koliti wonde tan ko mayi hen ko buri yimbe nayo do sa handi laamu ngu e marine national nana eto awtare yiltare belene dañ hen wurbe kono kare ben maybe limori moy ande den namde non woni ko tawete hen be ganda ko region national de quai de pêche halli holiti wonde ko tolni ujnere temet den joyo tawi ko ben don convoyeur en jaggame o do sa tawi ben non kala ko webtinobe den dalade dewane lawol nana juude dadibe leydi Senegal jaayinde l'observateur ari koy presidentiel 2024 be bi ko Amadou Ba wayno kadi ko dum hakkille guddudo goddo woni nder onon parti e coalition ben nobok yakara onon candidat mouvance presidentielle be mitande nana yi parti woni wadi diviser wodo saha yimbe hewbe ndendane makko miijo sabi non be bi ko tempérament nden tempéré non woni ko eto woni ko woni etade basde mo ganda kan woni amo lendi Macky Sall jaayende record dum ko to bangi choftal balli ko don gultirten jaayde meden to bangi choftal balli be bi tan ko Arabie Saoudite Saudi Pro League ko dum explosive hande al hilal e al ahli sanga 18h tonto Arabie Saoudite ko Khalid Koulibaly et Edouard Mendy duel de Lyon tonto Riyad la morgue Arabie Saoudite jaynde sad quotidien ko don guddirten robin men jaynde je wodo nyalawmo kan 2024 gartal liste mo ganda ko noga stati joueur no wayna dum non woni ko kaf fawi tabal ngal be bitan ko Aliou Cissé ma jogo sumgo mus ngono fewi sabu 23 jours tan woni ko kaf fawi tabal ngal e wontuma non holitama wonde gardien di kam jograni waylade ko Edouard Mendy jogor noddere Mouride Diaw e Seni Dieng wondude be ben tar jogor wonde to bangi 3 liste gardien di ko na dum Pape Gueye arti entraînement gartal non Pape Gueye be bitan en way wadde chamboulé wala wadde bouleverser ko yewti on don liste mo Aliou Cissé goddum ko tawete jogibe difficulté wa saha ko no wa fadiga wondude fode balo touré formos mendi e nyaxate ismaïl e nganda ka woni liman ndjay be bisande ko beedo hande ne ngoni en danger jane ko be non koliti wonde ko mo nganda kan woni Aliou Cissé wa saha nana tami fode jouruji mudum ndiegomo fatam labi be nganda be ben sonata ko gañandi mbawa waylade on don liste goddum ko tawete hen ne wayno ko on classement FIFA Senegal ne wayno usti on don écart lombinal hakuno ko e Maroc no tawi ha joni ombo heddori e on won deuxième place 20e to bangi mondial ko dum wonno ko uddi robinet men jaynde je wodo nyalawmal juma joni paden ko rogere wattindinde rogere men wattindinde e wodo nyalawmal juma hande ina wayno ngaraten ko yiwiti e kongudi serigne Muntaha Mbake
khalif general de mourid mo ganduda jandi kewdi ngarti hen kollirdo wonde tan yo ben wadobe dawrugul njaltin mo halaba cer e wonon politique leydi ndi njaltin ni inde mako ko yute fanno sabu hande o yidde mako tan ko waddi ha joni huccande golle de alla farle do mako de woni ligganade dine o kono kadi e hokkirde wala ni wadde appliquer jamiroje de ganduda de ko serigne touba khadim rasoul ina yamiri dum tonto wuro teddugo ngo mbien mbele alla de tawno so tawi hono di kongudi ina njalta kala saha umrade be ganda kany men goni khalifaabe dine leydi ndi dum don ko hunde wallitore won khalifaabe dine galleji muru leydi ndi kany men kam bami din den pelliti gilboyi kollirani gondon yeso ni yogo dawri yankobbe dum je sababu ben don kamina ndadi e ko yewiti e din don accusation gaji wala hono ko wite ko din erali umrade ciernaajo wala faade ciernaajo fof non ko wallide dawrugo leydi ndi hebe ko wite ko independence de tawno so tawi dawrugol hebani jeytare mudum no yidirini kala saha ma intervention ciernaajo kala saha ko ma intervention khalifa nata hen de leydi ndi manam kadi woda ko bosiri hen bangeji dum don en gandi vraiment to bangi independent on don politique en way wiide ngakino feewi der leydi senegal waddi en pami hakunde dine e politique nam ina way golondirde kono kadi hen sahaaji yo dine rew dine o yo dine rew golle mudum no yamiriri ni da tawno dine den gandi kam yaadani politique sabo den gandi politique hen sahaji ene jogi mato mbien tobbe godde hen den tobbi dine jabandum dum wala mbien manam yoddane dine basani wi dine jabandum dum da tawno den gandi hewbe hande ne bada ko yuti ko politique ngiden wiide do en ko so tawi a woni ciernaajo a wadi hore ma e dawrugul a wadi recevoir hore je leedi woni parti au pouvoir sa jiwi bangi opposition ko joomu yaade ma ko fof jogor berne nyawde e ma hen saaji ni hulata wiide mo woni bioje so tabi kari aussi a wadi recevoir mo ganda ka woni opposant wala opposition ko lamdo wonde ma fof wala yimbe lambe ko wonde ma ko fof kulata aussi wiide mo woni kongudi wala kersara halde ma woni kongudi holirde wonde ni aleloraki ajjundi gonirda ko to wala kedida ko ga wadde so tawi on don sernaaji wala ben sernaabe bayyi famde hande o ngurnam dawrugol yaadani e ngurnam dini l'islam mbiri sikki gonden koy hebde mataw no jidirden ni to bangi gonka leedi ndi en biyani serembe wor nanu demdi mo en to bangi dawrugol sabu dawrugol gol jaako e societe o akale sa so tawi jibima won serembe wonnobe do so tawi leedi ndi jibima kongol mo en gotol tan ina artiri jam dum ne yida so tawi leedi ndi jibima kon non wadde recevoir walla hokkirde joomu wonde won certain podoje walla halde joomu won certain kongudi hokkudum en won certain holare ha andini wobbe wonde walla ha wobbe cikka wonde odo ciernaajo wonde koy odo parti walla wonde koy oga coalition dum don so tawi wawi jeltude galle dindi ko hunde soholane no biden ni won galle dindi nan leedi ndi hande kanyumen ene gasani so tawi président ari walla opposant ngana ari be kewani joddade joomum be kewi ko neldure joomum ko yuti ko e on mo ganda kan woni porte-parole walla battido khalifo yihude mudum fofen non ko yidde ha joni wadde ko wadde ha joni bi wadde concentré ko yuti ko e bangi dine o wadde concentré aussi wasa wadde mele woni jibondirde walla jillondirde dawrugol e dine dum non en biya yo Allah hokken famde ko halte ko yo Allah hokken kare aussi nande ko erte ko e kala saha kudi ko ngoni goddirtene wodo nyalawma aljuma nogasi jeedi lewru Octobre hitano junnaaji di nogas e tati en jetti Djibi Dieng tonto camera en jarni Ali Falto bangi montage adi mon e robino jaynde yi so Allahu lamdo jabi ko altine paado don jogdi adi Aissata Ndiaye yo en gone jam.